وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قال المؤلف رحمه الله: هكذا كان الدين إلى خلافة عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، الجماعة كلها، وهكذا في زمن عثمان، فلما قتل عثمان رضي الله عنه جاء الاختلاف والبدع، وصار الناس أحزابا، وصاروا فرقا، فمن الناس من ثبت على الحق عند أول التغيير وقال به وعمل به ودعا الناس إليه. Wallifiiɗo ngo wiiɗo, yo Allah yurmin mo, yurmina en, yurmina karamokooɓe ɓen fow. O maaki, emo addande en ɗo mbaadi e ko feƴƴunoo kon law ɓaawo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam faatagol, lontiiɗo makko arano on, Abubakar Siddiq, kadi faatoo. E Omar, lontiiɗo ɗimmo on, on kadi faatoo, ara e zaman Uthman, ko julɓe jarribanoo kon e feddeeji kesi yaltugol. Luure ari, ka yeddondiral ari wo, haray hawre ari, haray konnaago ari, haray ngayngo ari. Ngaynguuji ɗin fow no tanƴinaa ka ndikki, sinaa ngayngu mahiingu e hoore finde. كل العداوات قد ترجى مودتها إلا عداوة من عاداك في الدين. كل العداوات قد ترجى مودتها إلا عداوة من عاداك في الدين. Tani no yimɓe no haɓa e hawreeji buy, yaa haa ɓe moƴƴintinna fes, ɓe waawa si tawii ɓe haɓaano. Amma si tawii ko finde nden serti, ɗo e goɗɗo e maɓɓe tawtude oya ka finde, ɓe feppata telen ka diina few. O wi'i, ɓay o yewtii en e darsu meɗen feƴƴuɗo wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, mofte makko ɗen sennditoyto waɗa feddeeji 73. O maaki ɗin ɗon 72ji ɗin fof rewoyay ka yiite, hay si luttoyaali ton. O maaki haa lutta fedde wootere, ɗum le, nden fedde ɗon ko wonoyoore ka diina, sifa ka diina ka o woni kan, kanko Nelaaɗo nden ñande, kanko e sahaabaaɓe ɓen. Sahaabaaɓe ɓen ɓay anndii ɗum, ɓe tamii ɗon kamɓe. Ɓe jogitii ɗon, tawi sertugol alaa. Luutondiral non no ara wonde e faamugol mas'alaaji goo, faamugol aaya, maa faamugol hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde faamuuji ɗin no ɓurda. Ɓee ɗoo faamira nii, ɓee kadi faamira nii. Kono feccagol fes wona ɓee ɗaa ko fedde kaari en nii, kamɓe e mabaadi'uuji maɓɓe, e aqiida maɓɓe, ɓee ɗaa kadi wona ko kamɓe nii, hari ɗum alaa. O wi'i ko non kadi yahi fewndo lontal Umaru ngal, radiyallahu ta'ala anhu, tawi yimɓe fof no mooɓondiri e hoore tawhiidi on, hoore konngol gootol, e feddeeji yaltitaali. Ko non kadi wonannoo e zamanu Usmaani on, fewndo ko o fuɗɗii tun haa waregol makko ngol. Sabu waregol makko ngol ko ɗon woni iwdi feddeeji ɗin. Ko ɗon feddeeji ɗin, ko ɗon tubbi, ɗon yalti. Shi'a yalti ɗon, wonoy seeɗa Khawarij yalti, wonoy e Mu'tazila yalti, yaltiri non, lay non, rimi non. ɗuuɗi, non woni feddeeji, feddeeji. Fedde wootere yahoya hakkunde mum ton, kañum kadi waɗa ɓikkoy, ɓikkoy, waɗa calɗi, calɗi. O wi ɓaawo Usmaani waraama, yeddondiral ngal e bid'aaji yaltiti, feeñi. Yimɓe ɓen woni, woɓɓe goo woni feddeeji, feddeeji, inne ko fedde kaari en ni, ko ɓe woni kaari en. Ɓe woni ni groupaaji, groupaaji, tawaif. O wi kono no woodi e yimɓe goo Allah moƴƴi e maɓɓe, kamɓe ɓe tabiti e goonga kan, gila ka sertugol aranun, gila ka sincugol aranun, ka woɓɓe sincunoo ɗon, ɓe change, ɓe wayli. Woɓɓe goo kañum Allah tabintini ɓe hoore goonga kan. Tawi ko kan goonga ɗon ɓe tabiti e mum, ko kamɓe wowlata, ko kamɓe gollitirta, ko kamɓe notta kan yimɓe e muɗum. Yani diina haqiqa ha kan tigi. Ko waɗi diina Allah goonga ha kan ka mulata few. Fannin leydi ndin no lutti. Haray no woodi jogitiiɓe kan ɗon diina. Asharh, fi laɓɓingol ɗum ɗo, sharih on, hafidahullahu, o maaki, qawluhu, "Hakadha kana ad-dinu ila khilafati Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, al-jama'atu kulluha, wa hakadha fi zamani Uthman." O wi, "Fi hayati sahabati wa tabi'in," ka ngurndan sahaba ɓen e ɓen heeduɓe e maɓɓe ɗon, "kana al-mukhalifuna," wonino lundiiɓe ɓen, "mukhtafina," ko ɓe suuɗiiɓe, "mundassina," ko ɓe iriiɓe, "bayna nasi," hakkunde yimɓe ɓen, ɓe soomi ton. Dassa ko soomugol, ko irugol. Hiɓe suuɗi e nder yimɓe ɓen, ɓe suusa yaltude feeña. O wi, "Kal qadariyati," wano fedde qadariya. En janngino nden ɗon, ɓen ɗon woni yedduɓe koddoriye, fiyo mettuɓe, ɓe inna ko yimɓe koddoriye. Maana ko yimɓe yedduɓe koddoriye few. Wi'uɓe neɗɗo on, kañum ko kanko waɗanta hoore makko, faaleji makko ɗin, golleji makko ɗin, Allah alaa ton huunde. Si neɗɗo on faalaama, hay si Allah faalaaka, ko o faalaa kon o waɗay. Ɓe wiyete alqadariya, ɓe yaltiti. Kono tawi hiɓe suuɗiti ko hakkunde maɓɓe to ɓe soonondirta, awa do, awa ko jokkuɗen kon. Ko si ɓe yi'oyi neɗɗo welsindiiɗo mo alaa ganndal, ɓe ukka jilɓayeeji e makko, ɓe adda aayeeje fii ko yowondiri wonde neɗɗo on kanko waɗata, waɗanta fayda piiji ɗin hoore makko, o nanngitirte, ɓe inna enen an ko honɗum faamuɗaa e ɗum. Menen do, menen meɗen yiiri wonde ko ni e ni e ni. Ɓe ukka ɗon jilɓayeeje makko haa o inna he ene jooni haa mi miijito. O yaha o wona, o fuɗɗo sikkitaade kisan ko wonno kon. Anndi ɓe ko woni wolde ko ɗum nande goonga. Yimɓe feddeeji ɓen fof ko noon ɓe addirta jilɓaye, ɓe adda jilɓayeeji, ɓe liɓa e on tigi. Ɓe anndi ɓee ɗoo piiji ɗin no waawi ɓe jilɓande heña. Ɓay no woodi ɓe piiji ɗin jilɓantaa koy. Hiɓe mari ko ɓe ndaarira haa ɓe annda ɗum ɗoo ko goonga, ɗum ɗoo naa goonga. Ɓe jogii aala mum, jogii ganndal muɗum, ɓe tabiti. Kono no woodi woɓɓe goo fayda feŋaaki, ganndal ɗuuɗaa. Ɓe jokkiri noon, kono hay ɓe suuɗi. Ko waɗi Lislaamu goongaajo on no jogii doole. Ko ɗum woni ñaawde kadi. Si anndaama oo ɗoo no jogii nde findere no gasa, o heɓa problème. Wa gayri e woɓɓe goo ɓe wonaa qadariya en, wano jabriya kadi. Wa dhalika, ɗum ɗo waɗi si tawi ɓen no suuɗino, li quwwatil islami, ko sabu doole Lislaamu ɗen. Lislaamu no jogii doole. Wa quwwatil muslimina, julɓe ɓen kadi no jogii doole. Maanaa wonɓe e goonga ɓen no jogii doole. Kamɓe ɓuri, kamɓe woni majorité, kamɓe laami, kamɓe woni fewjiri. Ɓee ɗaa ko sortiiɓe seeɗaaɓe ni. Anndi ɓe ɓe suuɗo. Ila an dassa al yahudu, haa soomoyi al yahuduɓe ɓen. Ɓe soomoyi, ɓe mondi rajulan, gorko yahudiyan, al yahudujo, min al Yaman, jeyaaɗo e leydi Yaman ndin. Yuqal lahu, himo inne Ibnu Sawda'i, ɓii ɓaleejo. An nene makko no gasa ko ɓaleejo, ko ɗum wasi ɓe inni mo. Wonde so tawi E Arabu ɓen, so tawi neene on tigi no ɓawli hoore fayda, on communauté ɗon fof rewɓe ɓen ko daneeɓe, ɓe innitira mo neene makko, ɓen Ibnu Sawda. Si naa ɗum, ɓiɗɗo ko ɓe askintinirte ka baaba muɗum. Oɗo Ibnu Sawda, ko noon o anndiranoo, innde makko nden tigi ko Abdullah, Abdullah Ibnu Saba'i al-Yahudi, al-Yahudujo. Ka defte Shi'a, nokkeeli goo, hiɓe fenni, ɓe inni Abdullah ibnu Saba ko ustura, wa laysat bi haqiqa. Wo ko tindol. Ko no tindirte tun, inne huunde ka no wanno wowle, qissaaji, tawata na huunde wande. Jooni taali no waɗe, no taale awa nun, ko piyowi nun, yahuno goɗɗo no yawta e piyowi, o waɗi ngi huunde kaari, ngi waɗi mo huunde kaari, ngi naɓiri mo ni, o wattiri ni. Wonaa ko waɗi. Ɗum wiyetee ustura. Wiyetee asatir. Ko ɗum wasi ɓe sifi Qur'an ɓe ni ko asatirul awwalin. Defte Shi'a goo no yeddi fes wonde o wonaa haqiqa waɗaali, wonaa neɗɗo wonnooɗo. Kono defte maɓɓe neeneeje ɗen, won Al-Kafi lil Kulayni, wa Biharul Anwar lil Majlisi, defte maɓɓe tuugorteeɗe ɗen, ɗe tawata no konti, wano enen konti Sahih Bukhari e Sahih Muslim non. Ɗen no tabintini wonde mo woodi, ɗum ko goonga, pellet. Ko ɗum waɗi ɓe wonɓe yeddude ɗum hannde, ɓe ndarta ko ɓe woni wowlude ko. Si defte maɓɓe hooloraaɗe ɗen tabintinni, haray ɗum ɗon waawata ko yeddaade. Kono wasi goɗɗo e karamoko maɓɓe, mo neeɓaali ko maayi. Mo adi deftere, o inni Ibnu Saba haqiqatan la usturatan. Ani Ibnu Saba ko tigi, tigi, ko goonga, wonaa ko moƴƴinaa tun. O addi ɗon riwayaaji ɗin fof o tabintinni. O ɗo, no gasa ko Alyahudu ɓen formi mo. No gasa ko kanko tun miijani ɗum hoore makko. Almuhim, o ɗo ko e leñol Alyahudu o jeyaa, ko Yaman o wonno, o immi, o ari Madina, o naati Lislaam, o feññini wonde o naati Lislaam. O wi ɗo, fa jaa ila al Madinati, o ari ka saare Madina. Adhara al Islama, o yaltintini Lislaam on wonde ko julɗo, fi khilafati Usmana, ɗum ko e fewndo lontal Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Ɓaawo on naati, wa ja'ala, o fuɗɗi non yasubbu Usmana fil majalis, himo yenna Usman ka majlisiiji, so yahi o jooɗoyi yimɓe, yimɓe ne Usman o, onon ko honɗum faamuɗon o, menen o lanɗo ɗo men faamaani o. O ko ni e ni, ko ni o wayi, ko ni o wayi, ko ni o wayi. Wowla ayibaaji makko ɗin tun, wona e yennugol. Ka o heɓi yimɓe seeɗa jooɗiiɓe heɗiiɓe mo o, ko ɗum woni haaju makko. O yaaɗa kadi o junja ɗum, o yaaɗa kadi o junja ɗum, o yaaɗa kadi o junja ɗum. Ko sabu on no waɗani ɗum ɗo, li annahu idda al islama khudu'atan, sabu ko o nodditori l'islam kon ko janfa. Ko ɓay o waawata ukkaade hakkunde julɓe ɓen, himo feññini ko o keefeero, o waɗa ko o faalaa kon. Hara yimɓe no meefii mo, no renti e makko. Ɓen to ini, rente de ko wolta ko. O anndi enen wona en diina woota. O anndi ɗo o waawata waɗde ko faalaa kon. Espion jo, so o faala heɓude ko faalaa kon tigi tigi, o faaminay ɓe ɓe o yahi ka mun, ɓe o faalaa e humpitaade alhaali muɗum, o faaminay kanko e ɓen ko ɓe gootu. O ɓorno dolokkaaji maɓɓe ɗin, o ñaama ko ɓe ñaamata kon, o wowla ɗenngal maɓɓe ngal, o yaha e haajuuji maɓɓe ɗin, haa o ukkitoo nder ton, haa ɓe sikka oo ɗoo ko gooto e maɓɓe. Haa ɓe watta tawa si ɓe wowla e gunndooji, ɓe inata awa yaltu. Ɓe non, "Oɗo non, oɗo ko enen, o terte o, ono on annda o, e wonde oɗo gila ɗi duuɓi fof, ila wonde e makko." Ha, ko tana non. Ko poison. O ari non, o feññi l'islam on, o woni, o wondi e julɓe ɓen. Thumma akhadha, refti o fuɗɗi non, ja'ala e akhadha no fof maana bada'a. O fuɗɗi yanfusu, himo tutta non, sumumahu, tookeeji makko ɗin fil majalisi ka tumbondire, ka conseil ji, ka jooɗete ton. Wa yahduruhu as-sufaha'u. No ara noon ka makko ɗon, jooɗoda e makko ɗon, yimɓe jofooɓe ɓen. Wal awghadu, e fuufala fuu ɓen, awghad jam'u waghd. Waghd ko neɗɗo ni nalaniijo, neɗɗo mo jokka hay fus. Yula, ko wiyetee ko yula udda. Ma no yuli uddata ko yuli. Ɗum woni awghad. Wal juhal e majju ɓen. Anndi so ko heewata kiritukugol. Ko yimɓe ɓe alaa hay huunde, jokka hay huunde. Kala mo ɓe yino kelɗi sikka ko on ɗon kelɗi kon, ko ɗum hari kamɓe ɓe kelɗa. Ko ɓay oɗa no mari, ko ɗum hari kamɓe ɓe heɓa. Ko ɓay oɗa no teddi, ko ɗum hari kamɓe ɓe tedda. Haray no añani tun, no wowla tun, no cukki tun. He amen, he ɓen, he, awa. Ko ɗum o ɓen, ɓe wona e jooɗagol non, ɓe ɓay. Ko lanɗo wakkili o, ko wakkili o waɗanta fof haa heɓa. Ko woni yo o udditay laawol ngol, o waɗa nunɗal, mo ɓe wakkilo. Arsikaaji ɗin Alla no ɓurdi ndin ni. Haqqillaaji ɗin no ɓurdi, gannde ɗen no ɓurdi. Fop fotta wona wa peeñe. Awa wonde. Jooni noon ɓe tawata kañum wakkilaaki no haɓɓiti heɓa e buy ɓen hara wakkilaaki, haɓɓiti fof ko lanɗo o waɗanta ɗum. O yaha o jooɗoda e ɓen, ɓen, he, anndi Usmaani o, he, ndaari jawdi, ndaari ko siɓ makko tun woni nomude. Ndaari ko huunde kaari tun woni e waɗde. Ɓen, ha, anndi ko woni wonde ko goonga. O wi, wa ba'du nnas, aw kathiru min annas, yoga e yimɓe goo, bal buy e yimɓe ɓen, yahwawna sabba wal qila wal qala. No wooɗa ɓe, no wela ɓe yennugol. No wela ɓe yennugol, no wela ɓe wi'aama, wi'itaama, he, a nani ko ɓe inni kon, he, a nani ko yalti ka internet kon, a yaali ko guineematin.com ko ɓe wowli, a yaali ɗum ɗo. No wela ɓe, parce que alaa ko ɓe jokki. Woɓɓe goo ko non wayi. Woɓɓe ko goɗɗo teddi o, haray ɓe yawitiimo. O heɓi ɓen. Kala ko goɗɗo noddi e hakkunde yimɓe ɓen, o heɓay nootiiɗo. Li kulli saqitin laqit. Futtu nde woni mari hoccoowo. Ɓay ko fewndo ɗo goɗɗo yaltata inna kañum ko nelaaɗo, ko annabiijo. O heɓa ko yewtiri ɓaawo makko, hara kadi ko debbo. Waɗi, ay, ko ɗum waɗi. So a yehi haa idée yalti wonde yo moodi kaari, njombu moodi kaari, tawi no woodi daraniiɓe ɗum, ngaɓɓindi wakkili, yo ɗum laato. Yo jaaja kaari yahu njomba jaaja kaari. Anndi kala fikra, kala fikra, idée no mari jaɓɓotooɓe. Tentini idéeji tawayɗi ko yuwayɗi woɓɓe goo. Heɓay jaɓooɓe kisan. Wajtama'u alayhi, ɓe mooɓondiri e makko, ɓe ari takko makko. Walamma futina lahu, saanga ƴoƴana noon fii makko, saanga annda fii makko. Futina lahu, yani ardiiɓe ɓen, hooreeɓe ɓen, tedduɓe ɓen, ɓe sogitii, ɓe ƴoni, o watanay lay o. O watti mooɓugol yimɓe, o yahda, o mooɓa yimɓe, o yahda. Men naniri mo wonde mo wolde huunde kaari, huunde kaari. Saanga ɗum waɗi, wa turida, o raɗa noon, o yaltina min al madinati, saare Madina nden. Dhahaba ila Misra, o yahi e saare leydi Misra ndin, Égypte. O wajada qaryatan, o heɓoy toon koɗolum fi Misra, e nder saare Misra nden, ma e nder leydi Misra ndin, o heɓoy toon ca'um mashhuratan bishiqaqi, annda kun wongol rebelle, yaltugol e konngol laamu. O wi wala, o heɓi ñolu. So aawama ɗo, o fuɗay, o ñola. Fangamasa fiha, o muti e nder kun koɗolun ɗon. Wa nashara sumumahu fiha, o saakiti noon poson makko on e kun koɗolun ɗon. Wa sabba Usmana, o woni yennugol Usman. Summa fi nihaya, refti ka lannoode, takawwana minhum, mooɓondiri e maɓɓe, formi e maɓɓe, isabatun, jama, groupe, isaba, ko groupe, ma'aha silahum, ɓe hino jogii aala, ɓe jogii arme. Groupe heɓi e ɓen ɗon, Jogiiɓe arme. Wa quwwatun, ɓe heɓi doole kadi. Jogii doole, ɓe ɗuuɗi, ko sukaaɓe, ɓe ɗaɓɓi aalaaji. Ɓe formi contre rebelle. On tumaati, maada, ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe immi Misra toon, fa jaa'u ila Usmaan, ɓe ari haa Madiina, ɓe tawi Usmaan, radiyallahu ta'ala anhu. Ya'tariduna alayhi, hiɓe woni, ɓe contesta mo, hiɓe woni contre makko, ɓe wi'a, "Ɗum ɗo men jaɓa, men faamaali ɗum ɗo, ko honɗum waɗanɗaa ɗum ɗo, ko honɗum nomanɗaa oɗa, ko honɗum ittanɗaa oɗa?" Wa yukhatti'unahu, hiɓe holla faljereeji makko, ɓe na, khatta'ahu ko wi'ugol a falji e ɗum ɗo, ɗum ɗo kadi a falji, ɗum ɗo kadi a falji. Fa Usmaan radiyallahu ta'ala anhu ajabahum, Usmaan jaabii ɓe, nootii ɓe, inni gasi ɗum ɗo, awa, jooni mi regilay. Ko ɗum ɗo wi'ɗon, ko ɗum honɗum, lahum matalib, ɓe jogii revendication. Ɓe ardi jooni, konti, kamɓe kadi hiɓe ari wullitagol. Kono tigi tigi wonaa ko ɓe woni wullitaade e fii muɗum, naa fii yo ɗum heɓo tun, naa ɗum woni faandaare maɓɓe nden. Tigi on ko wargol khalifa on. Kono ɓe adda argument ji. Ɓe wi jooni, mene wulliti ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Lanɗo mo naɓuɗaa, mo gouverneur mo nomuɗaa Misra on, imo tooñude. Usmaan inni, awa, mi regilay. E oɗo e oɗo ɗum ɗo no waɗni, ɓe wi o Usmaan inni problème alaa, jooni en ndaarana. Kanko mo sikkude ko négociation, ko wullitagol tooñe, o daro fii no ɗum iwra. Tawi ɓe jogii tawiya fasida. Ajabahum, o jaabii ɓe, wa dahada, o mortini, o itti, o monti, shubahahum, jilɓayeeji maɓɓe ɗin. Ay goɗɗi goo ari, ɓe faamaali. Usmaan noddi ɓe, ɓe jooɗi. Gootun gootun, ko honɗum waɗanɗaa huunde kaari? O inna ko fii huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari. Ɓe tawa ɗon feƴƴorde alaa. Awa huunde kaari non. Donc ɗum ɗon ko huunde kaari, e huunde kaari, ko ɗum jooni mi warray ni. Ɓe tawa ɗon, ɓe feƴƴa ɗon kadi. Gootun gootun, haa foppu lanni. On tumaati, summa raja'u, ɓe hooti. Ɓe wayni, ɓe yehi. Ɓe yehi haa ɓe muutoyi ka hakkunde laawol. Summa talawamu, ɓe felindiri, fi tariqi, ka laawol. Ɓe felindiri, ɓe feltindiri. Ene ko aranɗen kon, hay huunde en heɓaali ko aranɗen kon, fii honno hootante? Wa qaalu, ɓe inni, ma amilna shay'an, en waɗaali hay fus. En anndi ko fokkutuɗen ko arɗen ko wargol mo. En ari ɗo, en wowli ɗum ɗo, o jaabike en ɗum ɗo, en wi gasi, en arti. Exemple, ko ini ko arannoɗen, fii honɗum? Mo ɓe no ko an nun, no an kadi ko an. Min donaami, an kadi ko an. A, min si ko min awa yiltoɗen. Ko ɗum ɓe waɗi? Summa raja'u, ɓe arti kadi fahin. Ala Usmaan, ɓe Usmaan radiyallahu ta'ala anhu, wa hasaruhu, ɓe attaque mo fi bayti, ka suudu makko. Ɓe ari on tumaati, ɓe attaque suudu ndu. Wa sahabatu, sahaba ɓen aradu, ɓe faala an yudafi'u anil khalifati, nde ɓe defandata khalifa on. Ɓe faala dartaade piirida e ɓe. Walakinna Usmaana, kono Usmaan radiyallahu anhu, naha an dhalika, o haɗi ɓe ɗum, o wi accee ɗum. Khashyatal fitnati, sabu hulgol ta fitna memmin. Ta piira ɗon, si anndaa si ɓe piirii ɗon, pellet woɓɓe maayay, woɓɓe barmay. Haray ɗum ɗon kadi memmini, ɓee to no mari, no gasa no mari woɓɓe goo ɓaawo mum, ɓeeɗa kadi jama on no ɓaawo muɗum, wonay fitina. Ka rentagol o inni accee ɗon, men faamondire, men faamondire. E sikkugol makko, muraadu no hewtataano mo sikkude fayin, yani no woodi hara ko ɓe faamaali kadi fayin, ɓe ara ɓe yewta, ɓe faamondira. O wi, wa khashyata safki dima'i, sabu hulgol hibbugol ƴiiƴe ɗen, nahahum an dhalika, o haɗi ɓe ɗum ɗo, wota ɓe immo ɓe daro, ɓe nanngodira e ɓee ɗo. Ala amali, e hoore tamawu, anna al mas'alata, wonde mas'ala on fiha, no e makko muhawaratun yewtere, wa muraja'atun e ruttindirgol. Nan négociation, muhawara ko ani wullitiiɓe ɓen e wullitaaɗo e mum on yo ɓe jooɗo ɓe yewta. Muraja, oɗa wowla, oɗa kadi jaabo, oɗa lando, oɗa jaabo. O sikkude hara ko ɗum. Yuridu, himo faala, an yuqni'ahum, nde o yondinta ɓe. Igna, ko convaincugol. Nde o yondinta ɓe, ɓe jaɓa ɗum ɗo, ɓe inna way, i ɗo men jaɓi. Mo faala wadde ɓe igna, convaincugol ɓe. Lakinnahum, kono kamɓe, lamma ra'aw, saanga ɓe yi'i, annahum, no kamɓe, lam yudriku shay'an bil hujjati, ɓe heɓaali hay huunde ka hujja. Hujjaaji man ɗi, hujjaaji maɓɓe ɗin fof Usmaani bonnitiiɗi. Ɓe tawi ko honɗum lutti jooni kadi, yimɓe ɓe jooni tertike, ɓe sikki jooni ɓe faamodira hakkunde maɓɓe toon. Ɓe tawi no jooni ko ɓe lanndi kon fof, Usmaani jaabike, tawi hannde kay ɓe luttira e huunde. Honno ɓe waɗi? Qafazu alayhi bil layli. Ɓe diwi, ɓe cikki e makko jemma. Wan nasu niyam, tawi yimɓe no ɗaani. Ɓe juhi, ɓe acci haa jemma, ɓe coowi, ɓe yawti kuur on, ɓe cikki, ɓe tawi mo nder ton. Wa qataluhu, ɓe wari mo, radiyallahu anhu. Lamma ra'aw, saanga ɓe yi'uno, anna shubuhatihim, wonde jilɓayeeji maɓɓe ɗin, dahidatun, ɗi montaama, ɗi mortinaama, ɗi bonnaama. Wala qabula laha, ɗi heɓaali jaɓegol. Ko waɗi ko ɓe sikkuno toon fof, Usmaani feññinani ɓe wonde nano ɓe yiiri noon few, masala nano ɓe faamiri noon. Intahazul fursata fi ghaflatin. Ɓe gollitiri yolnde nden e hoore welsindo. Intihaz ko profitugol. Ɓe profiti occasion on, fewndo yimɓe fof welsindi, tawi fof na ɗum hilni. Woɓɓe no ɗaani, yimɓe sikkude problème on lanni fayda. Ɓe profiti ɗon, intihaz. Ɓe gollitiri nde on ɗon fewndo on ɗon, ɓe tawi fewndo on ɗon no, ii, ɗo fewndo ɗo, koko maɓɓe kon waawi marsude. Yimɓe ɓen fof no woodi ko hilni. Ɓe yolli ɗon, ɓe ƴawi ka kuur, ɓe cikkiti, ɓe tawi Usmaan, ɓe wari mo. Aglabu nnas, tawi ko ɓuri heewde yimɓe kon fil hajji, hiɓe ka hajju. Tawi ko fewndo hajju. Sikkude masala on hewta haa wiye ko haali. Ɓe sikkata goɗɗo miijay ɗum. Ala anna al mas'alata, wonde masala on ɗo fiha no e makko ɗon muhawaratun wa muraja'atun. Yewtugol e ruttondirgol yewtereeji. Fa qafazu alayhi fil layl. Allah huɗuɓe fi bayti ka suudu makko, wa qataluhu, ɓe wari mo, shahidan, ko yanɗo shahid anhu. Wa huwa yatlu al-Qur'an, tawi ko ɓe warata mo ɗon himo janngude, ɓe tawi mo jemma himo janngude al-Qur'an. Wa ma'ahu mushafun, tawi mo jogii kaamilu on, himo jannga hoore ɗon. Hatta sala damuhu ala al-mushafi radiyallahu anhu. Haa ƴiiƴam makko ɗan ili sinti ka kaamilu. Huɗaaɓe ɓen no piya mo ɗon, tappa mo ɗon, haa ɓe wari mo. Fa hina idin, on tumaati, hadasatil fitnatu, fitna on non, o heyɗi ɗon, fuɗɗi ɗon, sinci ɗon. Wadda'a hadha al khabithu, on tumaati non o soɓuɗo ɗo, o ko Abdullah ibn Saba, o nodditi anna al khilafata, wonde lontal ngal, li Aliyin, ko Aliyu jeyngal de, radiyallahu anhu. Wa annaha, wonde lontal ngal, laysat li Abi Bakrin, wona Abu Bakr handi e maggal jeyngal, wala li Umara, wona Umar, wala li Usmana, wona Usman. Wa innama hiya li Aliyin, andu ngal ɗon ko fi Aliyu tun. Wa anna Aliyan, wonde Aliyu o ɗo huwa wasiyu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ko kanko woni wasiyaaɗo Nelaaɗo on, mo Nelaaɗo wasiyi on wonde kañum lontoto ɗum. Awwalu man takallama bil wasiyati huwa. Attiiɗo wowlude wonde Nelaaɗo wasiyike, wonde si feƴƴi e makko ko Ali lontoto, ko o seytaane ɗo, o khabis ɗo, o mujrimu ɗo, o kafiru nafiq, fasik yahudi. O yaltiri ɗum. O wi ngal lontal ɗo wona Abubakri fodduno e maggal, wona Umar, wona Usman. Wa anna haulay, wonde ɓeeɗo fop, zalamul khilafata, ɓe tooñi, lontal ngal, ɓe jattungal. Wa akhaduha igtisaban, ɓe ƴettiri ngal jattugol min Aliyin e juuɗe Ali. Kanko jeyno, kanko handuno e mum, kanko wasiya. Wal ajib, ko woni ngalaw kon, Ko hawni kon, ko ŋalɗini kon, anna Aliyan, wonde Aliyu radiyallahu anhu, madda'a hadha, kanko o wowlaali ɗum. O nodditaaki ɗum few. Yaltaali e karho Ali, wonde Nelaaɗo wasiike, wonde kanko lontoto. Yaltaali. Yaltaali e karho makko wonde Abubakar jattu, wona khalifa. O waɗi mo mubaya. Yaltaali e karho makko wonde Umar jattu khilafa on. O waɗi mo mubaya. Usmani kadi o waɗi mo mubaya. O woni e ley konngol maɓɓe, e ley laamateeri maɓɓe, e ley ñaawore maɓɓe. Ko fii honɗum goɗɗo sortoyta hunnduko muɗum haa ko seeɓa wowlangol konngol ɗo? A yiɗo Ali ɓuri hoore makko? Mi shi'aajo gooto jogiiɗo haqqille seeɗa, meɗen yewta ka hajju. O inni kanko o jaɓana shi'a ɓen wi'ugol Abubakar e Omar e Usman wonaa ɓe khulafa'u dey. Ɗum ɗon o jaɓa ɗum few. O wi ɓay Ali jaɓi, woni ley konngol maɓɓe. Hay si ko tuguya o waɗiri, awa. O wi min mi jaɓi ɗon. Ka Ali jaɓi ɗon, min mi jaɓi ɗon. Ali jaɓata hunde, min mi nawa o. Nden nde jaɓinaaki. Oɗo gooto mi shi'aajo, telen ɗon, himo mari hakkil telen ɗon. O wi, wala talaba bil khilafati. O ɗaɓɓiraali kadi kanko Ali, o ɗaɓɓiraali lontagol fewndo ɓee ɗo. Wala qala ana ahaqqu biha, o wi'aali hay nde wootere kanko ɓuri handude e lontal ngal. Bal kana mubayi'an, accu kanko ko wonno ko waɗɗo mubaya'a, maana mubaya'a on ko argol tawa lontiɗon inna mi ƴetti hoore am mi watti e juuɗe ma, miɗo nani, miɗo ɗofti, fannin a yamiraali yeddugol Allah. Mi, maana konti mi wotaniima, ya ardo e hoore deftere Allah nden e sunna Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum o wanno. Wa sami'an, ko nanaynooɗo ko ɓe yewti kon, wa muti'an, ko ɗoftiiɗo ɓe kadi, ɓe tatono, li ikhwanihi al khulafa'i ar-rashidina, wonde siɓɓe makko ɓen lonti ɓen tato, feewɓe ɓen, jami'an, radiyallahu anhum jami'an, yo Allah weltano ɓe fof maɓɓe. Inda dhalika, saanga ɗum ɗo no waɗi, hasalatil fitnatu baynal muslimin, fitna on heɓi hakkunde julɓe ɓen, fitna on yani hakkunde julɓe ɓen, ɓaawo Usman waraama. Wa hasalal qitalu baynal muslimin, wartindiro waɗi hakkunde julɓe ɓen, bi sababi hadal khabith, sabu oɗo soɓuɗo e fedde makko nden, alladhi on indassa iriɗo soomi fi sufufil muslimina, ka safuji julɓe ɓen, tawi wona e maɓɓe o jeya. Gere waɗi, fitina waɗi, jilɓayeeji waɗi. Jooni ari hakkunde Ali radiyallahu ta'ala anhu o lontinaama. Woɓɓe goo inni, "Hee, menen jooni ko goonga o, an Ali ɓay ko an woni lontiiɗo on. Ma faala lontaade ko bee men hendo ƴiiƴan Usmaan ɗan." Bi maana warɓe Usmaani ɓen ko bee ɓe addee ɓe wartee. O inni kanko Ali, "Jooni on newnay wonde ko min laami, on tuma non ɗaɓɓiron mi yo mi waɗu ɗum." Ɓeya inni, "Men jaɓata wonde ko an laami, ɗo e a waɗde ɗum." Su'u tafahum ari. Tawi seytaane heɓi ka naata hakkunde Muawiya e yimɓe ɓen ɗon, yimɓe, e musiɓɓe Usmaan ɓen, ɓe woniri feere. Ɓe wi, "Menen Ali, men jaɓata wonde ko an laami. Haa ɓe warɓe Usmaan, ɓe nannga, ɓe adda men hendo ɓe, sariya Lislaam o rewna e hoore maɓɓe." Ali inni, "Ko bee jaɓonta wonde ko min laami, on tuma non mi waawa, min no mi waɗ ɗum." Goonga on to yimɓe hari waɗi Ali mubaya. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓe waɗi mubaya. Ɓeeɗa, ɓe wi ko ɗum ɗaata woni charte on. Kanka wi ko ɗum ɗa woni charte on. Gere on tokki ɗo. Allahul musta'an. Ɗum tariha feƴƴino ɗin ɗon, ɗin fitinaaji min saga na mi janngude few. O wi, ko ɗum waɗi kamɓe ulama'u salaf, ɓe rentina moƴƴi e ukkagol ɗin gereeji wannooɗi hakkunde maɓɓe. An ijtihaadi, wonaa ɓe ma'sumuuna few. Wonaa ɓe tawata ko yimɓe ɓe faljata, wonaa ɓe malaa'ika. Ko ɓe yimɓe. Ko Allah waɗi e neɗɗo kon, no e maɓɓe. Yiɗugol teddungal, yiɗugol laamu, yiɗugol cellal, yiɗugol ɓurgol, ɗum Allah no aawi ɗum e neɗɗo, no e maɓɓe. Ɓe waɗi ijtihaad. Mo waɗi ijtihaad, so o hawrondiri e ko ɗaɓɓaa ko, mo jogii baraaji ɗiɗi. Si tawi o hawrondiraani, o falji, mo jogii baraaji nde wootere. Si on tigi wowlay ko yani kon hakkunde maɓɓe gereeji ɗin ko waɗi, kun mu'tadiran, wonu ɗaɓɓitoowo, ɗaɓɓanoowo ɓe nganto. Wota naatir ton de e yiwugol, wona juusugol. Ko oɗo falji, ko oɗo tooñi, ko oɗo waɗi ɗum ɗo, ko oɗo waɗi ɗum ɗa. Ko ɗum waɗi ñande goo goɗɗo ari, tawi Abdullah ibn Umar, o lanndii mo, ko honɗum yiɗaa e gere ko ko waɗi hakkunde Ali e Muawiya, Ali e Aisha, ko honɗum anndu, honɗum, ko honɗum waɗi? Anndi kanko, kana min alladina i'tazalu. Mo jeyanoo e wiiɓe, min mi tawtataa ɗa, mi tawtataa ɗa, miɗo jooɗi mi jokki haaju. Goɗɗo ari lanndii mo noon, o wi'i, "Dima'un sallamaha Allahu yadi, wala ulattiquha bilisani." O wi'i, ƴiiƴe hibbuɗe, Allah waɗi junngo an ngon moddaali ɗen ƴiiƴe ɗon, ɗenngal an ngal moddataa ɗe. Kono enen, ɗen ɗe buy e meɗen no moddi e ɗum, no darii no ñaawa. "Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat, wa lakum ma kasabtum, wa la tus'aluna amma kanu ya'malun." Ɓee ɗoo ɓe feƴƴi, Allah wi'i, "Radiyallahu anhum." Allah weltanike ɓe. Allah himo anndi ɗum waɗayno. Kaa o anndaa? En tuumay wonde Allah anndaa ko aroyta ko. Allah no anndunoo ɗin gereeji waɗay hakkunde maɓɓe. Haɗaali o inni, "Radiyallahu anhum", o inni o weltanike ɓe. Idan, si tawi Allah weltanike goɗɗo, fii o falji ɓaawo ɗum, an a anndaa si Allah weltanike ma, fanku nani. Assalamatu fi sukuti amma shajara baynahum, wa in kunta khaidan kun mu'tadiran. Ko woni kisiyee on ko deƴƴugol fanka ko yanno hakkunde maɓɓe kon. Si tawi wooday ko wowluɗaa toon, kono ko ya addan ɓe ngantooji. O wi, "Walakin kono, walakin Allaha khayyaba dhannahu." Kono tun Allah o sooyini jikke oo ɗoo Abdullah ibn Saba. Ko o ari o naati e saffu julɓe fii bonnugol diina kan, lanca ka fes, meha ka, mula ka few, jillindira piiji ɗin fop, ko boni e ko moƴƴi, ronke anndeede ko honto ko moƴƴi kon woni, honto ko boni kon woni, ko ɗum wonno anniye makko. Kono Allah sooyini mo, khayyaba, ko ɗaɓɓugol huunde ronka nde heɓude. Jikke ko jikkunoo kon, sikke ko sikkunoo kon, tamaw ko tañƴininoo kon, Allah bonni tamaw on. Sahih, ko goonga non, annahu, ko haani anndugol kon, hasala ala almuslimina, e julɓe heɓi mihnatun, jarrabuyeeji. Qutila minhum, mihna ko crise, azma, mihna ko tampere, ko sonja, ko jarrabuye, ɓe heɓi jarrabuyeeji. Qutila minhum man qutila, waraama e ɗum waraaɓe. Lakinnahu, kono oo ɗoo seytaane, ɗum ko Abdullah ibn Saba, shayatinul ins, ma amila shay'an bil islami, o waawaali waɗde hay huunde fil islamu, bi maana o bonnaali lislaamu on fes, lislaamu goongaajo on heddi ko goongaajo. Fii kala woɓɓe yalti ton yahi naati e ko wayi wa lislaamu. Kono lislaamu goongaajo on, o mutaali. Oo ɗoo non geddo Allah ko ɗum faalano. Al islamu walillahi alhamdu baqiya azizan wa qa'iman wa lam yanal minhu shay'a. Lislaamu on e yettude Allah, ko yettude Allah, lislaamu on heddike no teddi, no darii ɗon, no darii, no tabiti. Wa lam yanal minhu shay'an, o waawaali heɓude e lislaamu on hay huunde. Se ko faalnoo ko bonnugol fof jiiɓondira, waawa diinaaji ɗiya feƴƴunooɗi, tawa huunde ko selli kon ko lutti alaa. ko kuntun ko selli e kunte 10 ko sella okkidira, o waawal heɓugol ɗum few. Wa ma adraka huwa wal yahudu shay'an min hadha ad-dini. O heɓaali, o hendaaki, kanko o alyahuudu imminɓe mo, on sa'i ko kamɓe imminnoo mo, ɓe heɓaali hay huunde e ka diina ɗo. Walhamdulillah, yettore woodani Allah, ko waɗi diina kan ko Allah reeni ka. Wooday mortiiɓe, kono diina kan heddoto kañum. Ɗo, o anndi diina kan ñaawitirtaake yimɓe jokkuɓe diina kan. Sen ndaari wano jooni wi'en, fewndo ɗo julɓe en no lo'i. Hiɓe iwtiri ɓaawo. Hiɓe laama nokkeeli buy. Hiɓe ko naa kamɓe woni fewjooɓe ɓen, ko fewjeteeɓe e hoore mum e nokkeeli heewuɗi. Senngo goo, so a ndaari, a tawa e julɓe ɓen, e innitorɓe ko julɓe, kono hara gollata diina fayda hay huunde, ɗum kadi no ɗuuɗi. Ɓe tawata ko diina kan haɗi kon accata, ko diina kan yamiri kon fayda watta, no ɗuuɗi. Kono diina kan nanngitirtaake ɗum. Ma'ana ɓe wi'ata, "La yuhkamu l-islamu bi a'mali ba'di l-muslimin." Fii julɓe goo no jogii ideeji selɗi. Inne woɓɓe goo, kañum no faami, si yinaama jihaadi, ko yaa yaw, ƴetta bombu, ƴawa e avion, fettina toon, wara yimɓe. Ɓe woña hibba, jokkuɓe haaju muɗum, ɓe tooñaama, ɓe waɗaama e huunde. Yaa yimɓe jokkuɓe haaju muɗum ara fettina bombe maɓɓe, wara ɓe, ma ƴetta oto yaa munca ɓe. Si tawi julɓe goo no woodi faamirɓe noon, o faamu ɗo ko faamu maɓɓe kamɓe. Wiyata ko lislaamu wayi noon. Na lislaamu wayi noon de. Ɗum ɗo ñaawitaaka tan min, lislaamu ko diina criminel, daari ko ɓe, o wayi, o ɗo ko kanko golle makko ni kanko. La yuhkamu l-islamu bi i'tibari a'mali ba'di l-muslimin. Wona ɗum ɗon de. Diinaaji ɗin fof sifa ɗum no woodi. Diinaaji ɗin fof no woodi serindiiɓe. Waɗa e ɓe piiji tawa no lundi ko principe ji ko diina kan wi kon tawa no lundi few. Kamɓe ɓe ƴetta faamuuji wonɗi sera. Ɓe yaha ɓe waɗa dégâts ji, ɓe waɗa piiji bonɗi. Wiyata jooni ko diina kan woni moƴƴa, o wayi ko oo ɗo idée makko on woni moƴƴa. Oo ɗo no faamiri diina kan non, ko ɗum on faamu ɗon woni moƴƴa. Kono diina kan si ndaaraama ko honɗum diina kan yamiri. Diina kan ko ñaawirte ko sariyaaji makka on, ko ka wi yo waɗe kon e yo acce. Est-ce que ko ka wi yo waɗe ɗo, ɗum ɗo no moƴƴani yimɓe ɓen? No gasa, ka gasata. Si tawi innama jooni diina yamiri ko gasata few, inne ka diina moƴƴa. Si ko ka yamiri kon na ko goɗɗo wawata. Diina Islam non waɗa ɗum. Ma diina kan haɗa huunde tawata yimɓe gassa e ɓaawo mayre. Inne e diina haɗa huunde tawata yimɓe gassa e ɓaawo muɗum. O, ɗum ɗo gasata. Ko ɗum waɗi wano diina annasara kan, ɓay ɓe naadi toon haqqillaaji yimɓe goo, ɓe moƴƴini, yawno haa tawi no woodi toon e nder toon ko waɗa nder toon ko wonde haray o science ɗaɓɓutugol piiji ɗin, o ɗum ko haɗa ɗum. Ɗe nganndi kanisaaru ndun jaɓaano wonde leydi ndin no turnude. Ɓe wi, "Ɗum ɗon haray ko yaltugol ka diina non. Diina kan jaɓataa ɗum few few." Ɓe, ko ɗum waɗi si ɓe révolté e hoore diina kan, ɓe wi diina yo waala to, kamɓe recherche ji maɓɓe ɗin ɓe ɗaɓɓitay. Ɓe ɗaɓɓitay ko ɓe yiiti kon, ko science on holli kon, ɓe jaɓay ɗum, ɓe gollay ɗum, ɓe golliray ɗum. Jooni noon jeyaa e faljereeji, ƴettugol diinaaji ɗin fof wattida ɗum. Ko goonga, diina wi'u ka wonaa yo ganndal ɗaɓɓite, wonaa piiji aduna ɗin ɗo heɓaaɗi yo huutore. Kan diina ɗon, kan naa ka Allah iwri. Si naa ɗum Allah wi ko kanko tagani on leydi ndin, ko fii mon leydi ndin tagiraa, ko yahee ka leydi nga ɗaɓɓiton waɗon ko faalɗon wo, e ko dagii kon. On wiyata ko tawata yimɓe ngassa e ɓaawo mum kon, ɗum no wattaaki. Idan diina kan ko ñaawirtee ko principe ji mum ɗin, ko ko yamiri kon e ko haɗi kon. Amma yimɓe ɓen, yimɓe go on ti noddito huunde tawa imma hara o faama huunde nden few, ma imo faami kono mbeneɗe makko ɗen, acca ko nden ɗon, ko diina kan yamiri kon, on tigi waɗa goɗɗum goo. Ka. Naam, ko ɗum wasi o wii ɗo, ɓe heɓaali hay huunde diina kan, alhamdulillahi, ka tabiti. O wii, naam, ko non tigi hasala, naam, ko goonga, hasala heɓike ala sahabati, ka sahabaaɓe, e hoore sahabaaɓe, ba'du al musibati, yoga e musibaaji, wal fitnati, e fitnaaji, wal qatli, e warngo. Lakin hada, ɗum ɗo, fi sabilillahi, ko e laawol Allah, warnooɓe ɓen fop, inchallah, ko ɓe shuhada. Allah weltanike ɓe, wa ardahu, e koye fii laawol diina Allah, e wela e Allah, Allah weltanike ɓe kadi. Wa lam yahsul, e heɓaali hada al khabithu, oɗo soɓuɗo, ala ta'ilin, e ko ɗuuɗi. O heɓaali ko ɗuuɗi, ta'il, ani ko jogii qiima. Yani hada shay'un la ta'ila lahu, aw la ta'ilata lahu. Ɗum de, ɗo ala, yona goɗɗum. Hada shay'un lahu tawnun, aw lahu ta'ilun. Nde ɗo huunde no ɗum. Ani o heɓaali ko kelɗi e muɗum, walhamdulillah. Hada ɗum ɗo, mulakhasu woni ko ñogga, ko suuta, ko suɓa, qadiyatil fitnati, fi nde huunde fitnaare wannoonde, bi maqtali Uthman, sabu waregol Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Wa hada ɗum ɗo mimma yadullu, no jeyaa ko tindinta, ala annahu, wonde ko haani anndugol kon, la yajuuzu, dagaaki, al khuruju, yaltugol, ala waliyil amri, e hoore halfinaaɗo fiyaake on, yaltugol e hoore makko, wona contre makko, daro, e wona rebe, wona piirdugol e makko. Wa anna al khuruja alayhi, wonde yaltugol e hoore makko, yaltugol contre makko, e yaltira piiro, yusabbibu, ɗum no waɗa sabu, sharran, bone, fil ummati, e nder mofte ɗen. Wa safka dima'in, ɗum no waɗa haa ƴiiƴe hibbe. Wala yazalu nnasu, yimɓe sertata, fi fitnatin, fi fitanin, hiɓe e nder fitinaaji, min zalika al ahad, gila on tumaati. Gila ɓen ɗon memminooɓe ɗum, memmingol fitina no hulɓini. On ti no anndi no fuɗɗori, kono anndaa no lanniroyta. Gila on fitina ɗon memmini, haa ñande darngal ngal dari. Gereeji no woodi tun hakkunde feddeeji julɓe, ɓeeɗa e ɓeeɗa. No waawi hara na gere piiro, kono tawa gere luutondirgol. Ɓeeɗa winnda rutta ɓeeɗa, ɓeeɗa wiya ɓeeɗa jokka goɗɗum, ɓeeɗa wiya ɓeeɗa ko huunde kaari. No jokkondiri. Ɗum waɗi piiji ɗin ndaarete hakkunde ko boni kon e ko moƴƴi kon, peesindira. Si woni kilo tew ko boni, kilo tew ko moƴƴi. Si mi waɗi ɗum ɗo, mi heɓay kilo ko boni, mi heɓay kilo ko moƴƴi, accu ɗon. Sabu na dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Pottingol bone on, ko ɗum ɗon taho atti e di wiigol adda e moƴƴereeji ɗin. Defandugol tawa wonkiiji yimɓe ɓen, e jawle maɓɓe ɗen, e teddungal maɓɓe ngal. Ɗum ɗo woni yeeso tawa e wiigol addanay ɓe, ɗum ɗo waɗay kuuran, waɗay ndiyam, waɗay ɗum ɗo, waɗay ɗum ɗo. Holli wonde wano ɓe wonɓe rebelle, yaltuɓe e Usman radiyallahu ta'ala anhu. Ko ɓe contestunoo kon, ko ɓe nangi, ɓe wi'no ɓe nangitiri Usman. Fow na, wona fayda ko yoni. Jooni, iɓe no jeyaa e ko ɓe ɗaɓɓunoo kon, ko ɓe contestunoo kon. Ɓe wi'i wo Usman radiyallahu ta'ala anhu, ko siɓɓe makko ɓen o ɓuri waɗde ka laamu. Or que Omar, o jaɓaano siɓɓe makko ɓen wona ka laamu few. Ɓay ɓe ari ɓe wonno ɓen, ko honɗum waɗanɗaa ɗum? O inni, ah. O inni, min, Allah no yamiri mi, mi jokku enɗan an ɗan. Min mi waɗirɓe ton fii jokkugol enɗan. Jokko enɗan naa ko yamiraa? Ɓe inni, hii. O wi min ko mi waɗiri ɓe ton ko ɓay, ko fii yo mi jokku enɗan an ɗan. Naa kamɓe tun woni ton. Kono mi waɗii ɓe ɗon fii jokkugol enɗan. Awa hay si tawii ko faljere, kono min ko mi faandi ko fii jokkugol enɗan an. Ko mabda yamiraaɗo. Ɓe inni awa. En tout cas, ko ɓe adduno kon fof, ka ɓe o jaabi. Ɓe maana ko awa si Usmaan waɗi faljere, enen wiya Usmaan ko faljoowo, pellet, faljoowo. Kono nden faljere makko ɗon newnata yo darte, o darte fii yo o ware, yo o itte ka laamu. Wa alayhi, si lanɗo on waɗi faljere, ndaarete no faljere nden wurtire. Si tawi wona faljere haanunde mo ittude ka laamu few, wona keeferaagal laaɓungal pos, haanaaka wi'eede jooni ko bee o itte. Kono noon ko yo ittu, yo rectifie faljere makko nden. Jooni noon, ene mafhum men on enen no nassuuji ɗi arduno wonde ta on tigi yaltu contre lanɗo. No ɓay jooni na lislaamu on wonɗen e ñaawirde, no sariyaaji moƴƴinaaɗi adda fawa e hoore men ɗin no ɓe waɗiri noon, haray no serti. Yaltugol ƴetta arme wona rebelle, fellindire, ɗum ɗon dagaaki. Amma ko tawata sariya on no newni, yo citoyen jo on yo yaltu o lanɗo on laami, on haldi foti no newni ɗum. Ɗum ɗon hakku ina wi'etaake ko yaltugol contre lanɗo on. Ko ɗo fota e sendireede hakkunde nassuuji wowlayɗi ɗin ko feƴƴunoo kon law e alhaali wonɗo fewndo meɗen on. Alhaali bee no jogii ka classete. Kala ko tawata loi leydi ndi no newni yo citoyen ji on waɗu, si o waɗi, wiyataake o yalti contre laamu. Madama hino newna ka constitution. O wi ɗo, yimɓe ɓen gila Usmaani wara, fitnaaji no jokkondiri. No jokkondiri haa fewndo ɗo. Wa antum, o wi, wa antum ta'lamuna, anndi ɓe noddooɓe e fitinaaji, noddooɓe fitina, noddanooɓe fitinaaji ɓen. Fitinaaji ɗin, hiɗon anndi ɓe. Yad'una, hiɓe nodda ilal fitnati, faade fitinaaji. Umuri, e yaltugol contre lamɓe halfinaaɓe. Ko ukkangal wo ko ñuuƴi. Kala feddeeji goo e askintiniiɗi ka l'islam. War l'islam on ndolin wal. Tawgol fayda ko ka on tigi faala hewtugol ɗon, sina o rewru l'islam, l'islam. O nodda, o waɗa partiji, o waɗa feddeeji. Awa ko ɗum ɗo jooɗi wo, a yiiray mo piiji goɗɗi goɗɗi one waɗde tawa a sikkataano. Jokkunooɓe ine, jaka ko sifa ɓe men jokki. Jaa ko ɗum ɓe soomi. Jaa kamɓe e ɓeeɗa hiɓe wondi, menen men annda. Ko ɗum buy no doga ɗo ɓaawo yimɓe jogiiɓe ideeji, afkaarji, mooɓuɓe yimɓe, fayda kamɓe gawga yimɓe niniraniɓe ɓe annda ko woni nder ton. Kono hara nder ton, piiji no nder ton, fitinaaji moolnaaɗi no nder ton. No woodi noddooɓe faade e fitna tun. Wa bi hujjati inkaaril munkari, ɓen ko ɓe hujjinorta wo ko yeddugol bone, innugol jooni lamɓe ɓen hiɓe bonnude jawle, hiɓe waɗde fasaaduji goo, ɓe newnude piiji ɗi duwaaka newneede. Awa menen ko men contre ɗum. Fii yo bone on yo accu, kono hara no woodi ko ɓe faandi. Woni ko ɓe faandi, ko faale waylitugol système ji. Imma laamuuji tawa ko laamuuji ronugol, ɓe faala ittugol ɗum, watta système no ɓe faalirano. Almuhim no gasa hara doole suuɗiɗe no ɓaawo maɓɓe. Ɓe a sikkata ka affaire politique. Ko woni hisugol ko woɗɗitagol. Ko waɗi weeɓitete yi'a ko rawni pen inna, "E ɗum ɗo no rawni." Tawa ɓaawo ton ko ko ɓawli kir. Wowla ɗum ɗo daro yenna, o ɗo yenna, yenna, yenna. Tawa nder ton ko wi'gol jokku yenna, nani? Tawa no faamondira nder. Ɗum wasi no hulɓini. Hano karamokooɓe ɓen ɓe ukkagol e ɗum moƴƴi e feddeeji goɗɗi goo, ko on tigi renti e ɗum woo no fanɗi. Ko waɗi hannde aduna on no fewndori non, anngal hulgol Alla, hula fenaande, hula janfa. Ko woni e yimɓe ɓen kon no ɗuuɗi. Fayda mo bee ko himmi ɗum, ko honno mi, ko mi faalaa kon, ko honno ɗum laatorta. Ngal on tigi rewi woo, ko woni ngal ñonki woo, ngal henti woo, ngal laaɓi, ngal tuuni, hakkitande mum alaa. Min ɗum ɗo ɓay si mi jokkii ɗo, ko mi faalaa ko mi heɓay, gasi mi wakkilike. Hay haa tawi sabu laamu wi'ete si a min jaɓay laamoɗaa, ko bee wi'a Alla alaa. Alla alaa. Masoniya jaɓa ɗum. Fof ko wi'a ko jokka, fof ko samakal, ko fenaande. Kono noon mi inna ya juulu, yimɓe yi'a forme. Kono nder ga alaa toon. Ka, a jaɓi, hii, roƴƴu. Tigi roƴƴa. No hulɓini, ko ɗum waɗi piiji ɗin welaa fii yo Alla hisin en, yo Alla dandu en, yo Alla tabintin en. O wi, "Fa zaharatil mu'tazilatu", yalti noon fedde wiyeteende Mu'tazila, "wal khawariju", e khawarijiyankooɓe. "Kulluhu", ɗum ɗo fof, "min hadal baabi", ko e ngal dammugal ɗo yaltiri. Ɓe khawarij, ɓee ɗo ko yaltunooɓe contre Ali radiyallahu ta'ala anhu. E no ɓe faamiri noon kamɓe wonde Ali cippitike e principe ji ɗi l'islam on newna yo cippo. Awa ɗum mbay ko noon kamɓe ɓe ɗo, ɓe mooɓi pawlu maɓɓe, ɓe yahi, ɓe alda e makko few. Ɓe formano e hoore maɓɓe toon jama. Kamɓe fottuɓe faamuuji ɗin, ɓe mooɓondiri nokku ngootu. Hiɗen anndi kamɓe, hiɓe wi wonde neɗɗo si waɗi bakkaatu njano, waɗi zina, ma yari beere, ma ɗum hara o yalti ka l'islam. Hay so naatoyaali ka keeferaagal, kono yalti ka l'islam. Kamɓe ɓe jogi frontière hakkunde l'islam e keeferaagal. Goɗɗo no arde wona ka frontière ɗon. La ilaha haula wala ilaha haula. Ɓee ɗo fof ko yaltinnooɓe, ko wi'ugol jooni, awa menen ko lanɗo on woni e waɗde kon, ɗum ɗon koko boni, men wakkilaaki ɗum. Ɓe o sansa. Kono walahum ma'aribu ukhra, ɓe jogi toon piiji goɗɗi goo ɗi ɓe soomi. O wi, "Wala tazalu ila al an", haa sertaali haa jooni, no woodi wonɓe e sortaade, waɗa forma jamaaji, jamaaji, ɓe wi'a, "Haray menen ko ɓay ngu laamu ɗo, o royaume ɗo, menen men wakkilaaki ɗum. O ɗo malik lanɗo kaariijo, o waɗi ɗum ɗo, o wi'i ɗum ɗo, o naɓi ɗo, o ƴawni ɗo, o cippini o ɗo, o itti o ɗo, o soki o ɗo, o naɓiri o ɗa ɗa, o wari o ɗa. Donc menen men wakkilaaki." Forma hara piiji goɗɗi goo no nder ton, tawa kamɓe hoore maɓɓe piiji ellaaji goɗɗi ɓe woni e waɗde ɗin, kamɓe on jamaa ɗon, hara ellaaji ɗin no tiiɗi. Wallahu almusta'an. Qawluhu, "Falamma qutila Usmanu radiyallahu anhu, jaa al-ikhtilafu wal bida'u, yajibu al-hadaru min du'ati ad-dalali." No waɗɗii rentagol e ɓee noddooɓe, noddanooɓe majjere. Noddanooɓe majjere. Wala yutasahalu fi amrihim. Fii maɓɓe on fotaaka e welsindeede. Wa annahu la yajuzu al-kalamu fi wulati al-umuri. O wi dagaaki wowlugol cukkoo halfinaaɓe fiyaake on, si nahara ko e hoore dalil. Wa lihada, ko sabu ɗum ɗo, awsa Allahu, awsa sallallahu alaihi wasallam bi sam'i wa ta'a, ko sabu ɗum Nelaaɗo Allah on, yo julde e kisiyee won e makko, o wasiyii e laamaaɓe ɓen yo ɓe nanu ko laamiɓe ɓen wowli kon, ɓe ɗoftoo kadi, wa adamil khuruji, e waasugol yaltugol ala wulatil umuri, e halfinaaɓe fiyaaku on, wa in jaaru, hay si ɓe tooñi, wa in zalamu, hay si ɓe tooñi kadi fahin, wa in fasagu, hay si ɓe faasiqi, ɓe yalti e ɗoftaareeji goo. Ma lam yasilu ila haddil kufri, ɗo no ɓe hewtaali keeferaagal, as-sarih, feeñuɗo kadi. Hakada awsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko ni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko wasiyii. Maanaa yaltugol wona contre laamu ngun, ƴetta armuji, wona e pirdugol e laamu ngun, ɗum no hatonjini e on tigi annda taw lanɗo on woni keefeero few. yalti diina kan fes. Fannin o yaltaali diina kan, hay so waɗi bonnereeji goo, waɗi tooñeeji goo. Wonaa ƴettugol aala yalta contre makko, wona piiro, memmina e guerre civile e leydi ndi. Waɗi, si ɗum waɗi, boneeji ko yaltata e mum kon no ɓuri bone ko lanɗo on wonno e waɗde kon. Wano Siad Barre, Somali, hari pelleti ko lanɗo dundarankeejo bonɗo, o waray, o piyay, o sokay, o waɗay piiji ɗin fof. Kono si eɓɓindiraama no o wa'unoo noon on tumaati, e alhaali on no wayi Somali fewno ɗo, tawa e Sindak on tumaati. Muammar Kadhafi no annda ko kanko wonno hombo. Dartiiɗo wo, on ɗon yiidetaake aduna. Kono no o wa'unoo noon on tumaati, Sinda on tumaati heddi fewno ɗo ka. Ko pellet. Ko ɗum waɗi be peesindire taw moƴƴi. Ndaare hii, si ɗum fokkitii, ko honto ɗum daroyto? Ɗum ɗo e ko aroyta kon, ko honɗum ɓuri? Ko ɗum waɗi Lislaam no wi ko be waɗe muwazana hakkunde al masalih wal mafasid, ko tawata ko ɗum ɗon ɓuri foygitaade o, ko ɗum ɗon ɓuri ƴette. So tawi boneeji ɗiɗi ari, tawi be goɗɗo ƴette, ko ɓurɗo fande on ƴettete. Qawluhu, wa sara annasu firagan, fa min annasi man thabata ala alhaqqi inda awwali taghyiri, wa qala bihi, wa amila bihi, wa da'a ilayhi. O wi, lamma hasalatil firaqu wal ikhtilafu, saanga heɓino noon feddeji, feddeji e yeddodiral, thabbata Allahu ala alhaqqi was sunnati, Allah tabintini yimɓe goonga ɓen, yimɓe sunna ɓen, e hoore sunna on, e hoore goonga kan. Wa saaru, ɓe yaari, ɓe yahi, ala ma kana alayhi rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, ɓe yahi e hoore ko Nelaaɗo e sahaaba mum wonno e hoore mum kon, kamɓe ɓe waylaali. Wal firaqul ukhra, ɗiya feddeji goo, khalafat, ɗin ɗon lundike, ma kana alayhi rasulu sallallahu alayhi wa sallam wa ashabuhu, ko Nelaaɗo e sahaaba mum ɓen wonno e hoore mum kon. Fastahaqqul wa'ida bin naari, ɓe jojjidi, ɓe foddi, ɓe handi kambiraneede naatugol yiite. Yani wiyataake ɓe naata yiite de, kono noon ɓe foddi e kambiraneede yiite sabu ɓe lundike. Bi hasabi ma hasala minhum, fodde ko heɓi kon e juuɗe maɓɓe. Enen yimɓe ahlu sunna wal jamaa, fii goɗɗo waɗi bakkaatu, waɗi bonnere, en feli tawde o naata yiite de. Allah no yaafoo mo. Allah no yaafoo mo. En wi'ay noon o waɗɗo ko boni, ɗii boneeji, o yaray beere, o waɗay zina, o ñaamay doroogu, o taƴay enɗan, o warii goɗɗo, o sokii, o waɗi ni. Mi wi'ay o, si Allah yaafaaki mo, o no fodde naade de yiite. Si Allah naadi o yiite, haray Allah tooñaali mo. Kono no wonde Allah naaday mo yiite, dir'aw, o na junngo meɗen woni. Fii goɗɗo waɗi kadi ko moƴƴi, en fellitantaa mo wonde o naatay aljanna koy. Si naa ɓe Nelaaɗo seedino wonde naatay aljanna ɓen, en seedtantaa kon tigi de. En wi'ay noon, oo ɗoo no moƴƴi, oo ɗoo ko waɗi ko moƴƴi ko no tanƴinaa ɗum ɗoo e yurmeende Allah o naatay aljanna. Ko ɗum ɗoo woni ko haani kon. On, ngal darorgal ɗon, ko ɗon woni hakkunde. En torike Allah yo Allah waɗu en moƴƴuɓe, waɗa en moƴƴinooɓe. Ardina yeeso meɗen kadi moƴƴinooɓe. Si o tawi o ardinta, o itta, o adda moƴƴuɓe. En torike Allah yo Allah ɓeydan en newende. Wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu. Janɗi de. Lande no woodi ka? Laɓɓo ɗum. Tori ɓe du'a. Tori en du'a nani. Goɗɗo on ko lanndi ko fii si tawi hawri suddiiɗo no waawi waɗde niqaabu hara moodi makko. Si tawi hawri suddiiɗo no waawi waɗde niqaabu hara moodi makko taw. Tawi sonnaajo no waawi waɗde niqaabu hara moodi yo eto. O rewra woɓɓe ko mawɓe makko ɓen, mawɓe moodi makko, weldiɓɓe moodi makko, e karamokooɓe goo, ɓe jeejana moodi makko haa moodi makko jaɓa. Ko waɗi sonnaajo on waɗgol niqaabu ko haqqe Allah, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko yamiri. Ko Allah woni ko yamiri de, ɗum na haqqe gorko. Kala gorko toŋanɗo maa salaniiɗo ɓeyngu muuɗum yo waɗu niqaabu, ka deftere meɗen, ka Alqur'aana meɗen, ka Suuratu Nuur, ka Suuratu Ahzab. Si Allah yamiri yo sonnaajo ɓuuɓu ɓanndu mum ndu, an fii tun an ne'i mo haa o hewti fewndo ɗo. An a wi'i wonaa yo ɓuuɓu ɓanndu makko ndu, a dartike Allah e ñaawoore makko nden. Miɗo hullita o heɓu ko Ibliisa heɓunoo kon. Iblis woɗɗintini mo yurmeende Allah, woni tawi kala won kanko fii on. A asjudu liman khalaqta tiinan. O conteste ñaawoore Allah nden, o darti ñaawoore Allah nden.